en tant que Sénégal najo no jiiruɗa hannde e réseaux sociaux no ardini kono hannde elle leydi Sénégal ɓuri heen wadde rangatiku moni kala fina subaka ene waɗa live ene haala n'importe quoi aɗa heewi wiide so moƴƴuɓe gasani neɗɗo fotani e haalde bonɓe ma aɗa jogui terme no kaalirta ɗum ni mbaɗa dima ar hen eywa neɗɗo ƴetta connexion muɗum ƴetta temps courɗo tawa ko ƴettade walla yennude walla ñingde walla eko nandi hen e beele réseaux sociaux no ko wonno nafoore ko wonno rôle mum ko beele ko ɗum hannde yimɓe juurat ɗum eyyi Oumar aɗa andi hannde ko Sénégal naaɓe enen mbayli hannde ɓurɗen wawde rokkude importance ko haala ko ala importance ɗum ɓurɗen wawde rokkude fayida tan ko haala ko ala fayida saabu hannde eyyi aɗa wawi ummade kala ko naftata leñol ngol walla ko naftata Sénégal ko moƴƴi hay goto yeɓatama wona ko mbatten ɗo ko tawa aɗa wawi wonɗo e nder chaine o fodde wonde ma lew ha darto wuuri tawa ala hay viewji hay sans vie eyyi hannde nodda kam tan mbaɗen ɗo tan 5 minutes mbeɗa ƴatto mbeɗa haala ko boni nanna oɗo jo nanna oga daña million vie oga ronka dañde hay 10 hay yimɓe sappo ƴeewoɓe ɗum par ce que enen mbawi rokkude importance ko ala importance min mbeɗa wiya réseaux sociaux ji hannde surtout TikTok jeeyi ɗum ko figure baji en walla jeeyi ɗum ko ƴattotoɓe ko ɗum tan hannde yeeɓate mbeɗa wawi wurtinde neɗɗo mbeɗa wawi waɗandema a wasata an sa wawi waɗande mi wasata ko kalis joɓanmami walla ko joɓanmami ko ñaayiko an kay waɗan hoorema tan ndeeƴa han somi arema joni mi wima waɗanam mi daña milliard an aɗa wawi ɗum wadde waɗan hoorema walla neɗɗo ara ƴatto neɗɗo ha wuula yiiɗ ƴetta mbaɗa partage goɗɗo waɗa partage a nani ko kaari haali ko ɗum sa nani ɗum poɗɗa ko wadde supprimer par ce que yaññata vidéo tan o partage mais holno jiiruɗa noon audio ji ɗi ganduɗa mbaɗoji fiwde neɗɗo mo kalda e mum secret en tant que artiste kalda e muɗum hunde eywa moftirta ala fof ko moftirta audio ji so wona janggo soko tawi on dañji contagié eyyi aɗa andi Sénégal naɓe ngala temps justice ɗum so neɗɗo waɗima noon lawol no woodi rew lawol ha ndewna ɗum lawol so goɗɗo jogornoɗo wadde ɗum nani ma haytu wadde ɗum mais so neɗɗo waɗi tan mbiyata ko a haale balɗi tan deeƴe par ce que neɗɗo ala droit transferde hay audio janano saka vidéo janan hande mbatten nde ko min e ma mbaddi ɗum pourquoi neɗɗo ƴetta goppa ko ma ko ƴetta ko am ko mbaɗa ɗum transfert pour yidde bonnude han sa waɗi kam ɗum mi jogoto jotma sa joguima jot wadde mi transféré mi jogoto jotma rewdema ha ɗo lawol rewnuma fof woppirtama noon mboɗa andi ɓoyata ceerten ha kadi waktu en ɓenni ha heewi nde tawno ko kalta ko ne waɗi fayida ɗum waɗi en bafoyi no feewi hande e leydi ndi elle moni fof manan kañum jeeyi hoore mum to banggue politique so tawi hande a waɗatno jugé politique leydi ndi en tant que artiste ɓiɗɗo jabinaɗo hen porteur de voix basiytoɗo hande no politicien ji ɗi kamɓe fof e famɗude hewde e leydi ndi kono elle hande kamɓe tami leydi ndi mana e juuɗe mabɓe sa waɗatno analysé hande politique leydi ndi e holko lirata hen so plateau ji ɗi réseaux sociaux ji ɗi haallaji moni foof ko Allah andi yoni Oumar politique Sénégal kam min mi woɗɗani politique mi yiɗa nadde politique mais goto waɗa défendre ko hoore mum hay sinno wona gonga eyyi neɗɗo waɗa fenade an ko eɗen gondi gara mbaɗa kam défendre a faami ɗum tahi politique wiyede politique par ce que ko ɓuuri hen hewde gonga ala hen woni gonga ala hen ko a ƴewata gonga o ƴewata ko mo gonduɗa parti o kala mo gonduɗa parti o kala ko haali ɗum woni gonga ɗum noon nawta leydi yeeso par ce que gonga adi gonga wattinto ko Allah haali ko haydara wattatake hen nde wonno haala Allah ko haala Allah yo julɗo ina jina julɗo ina wujja kono julɗo fenata mata ko ɗum woni nane ko mbinomami mi haade men gaynuɗo ma fira min ɗo hadis goto mata ɗum pirata ɗo joni woni hadis mo pirmi o Allah haali ɗum julɗo fene e julɗo ne jina ene wujja julɗo fenata donc so julɗo fenani tan natti hayti wadde ɗe fof c'est ça donc noon
alay sago pewnten jolle men ganden gurdam ɗam hay sa wuuri ɗo duuɓi ujunere ka jaho tan te sa yeehi ala ko tawatma toon sona golle ma e balle ma te woppam mi rutto mi yaha mi watto e rectifié ɗum ɗo ala hankandi gasi donc neɗɗo kala ko aɗa waɗa aɗa foti ardinde Allah e nelaɗo mum ganda ɗum ɗo ko sibre ma e taɓande ma wonto jahata yumma wawa guiɗo wawa gaño wawa lamɗo wawa miskino wawa hay goto wawa dandudemo toon sona golle ma e balle ma mbaynoroɗa hande sa ƴeewi ni e réseaux sociaux ji ɗi seenuji gonɗi e nder neɗɗi a yahat hande jaaha gimmoɗa ɗo jaaha ha gamaji jaaha ha cahle jaaha ha beweji exemple exemple tampa hen loroɗa hen leptoɗa hen ha garta mbaɗa réalisé manan vidéo maɗa gara mbaɗa posté tan waɗa mbaɗa ɗum coppet waɗa ɗum mana e scène muɗum mana en hutoro en tant que artiste mbaɗa wasa wurde ɗum onon ni ɓurno hawrude ta piraterie onon kon mayɓe hono jiruɗa ɗum exactement kasetaji amen to natɗa fo yimɓe nannande youtube taw ganda no min pilmiri ganda holno keɓiri ɗum a faami mbaɗatni tan nanna an ɗum ɗon kadi wona lawol ɗum woni ko mbimami ko wona lawol par ce que Oumar ko joni jeeytoon e pirate o minen ko pirate jojjini amen ko pirate liɓe on pirate jojjini liɓi théâtre par ce que so producteur aji natti sodde comédie ji nattat tournude min tournatno cassette amen min jaaha somin jaltini cassette goto producteur yeyata hen heɓɓe waɗe pirate hay kalis mum yaltata wadde piraterie on ɗon ɓe gummima e on ɗon piraterie joni koye piraterie ji scène youtube ɗi sa nanni scène ma neɗɗo waɗa capturé ƴetta taaƴa hen taƴel nanna daña hen view ji ha heewa wona lawol ñamdaki dal wona lawol ko ñamde ko harmi wona lawol par ce que hay saɗa waɗa capturé namdo jomum mbiya ɗum mbeɗa yiiɗi wadde capturé naggam ha wima so wiyanima ɗum ɗon ne mbaɗa andi aduna e juɗde koyngal ma ɗum ƴettane mesure par ce que wona lawol an hande no garduɗa ni ɗo henne ɓe dokkanima passe ɓe dokkanima courant ɓe dokkanima ami jogorani ɗum kay woda ko gadduɗa kay ko goppuɗa ɗo donc mbaɗa vidéo ma tan neɗɗo waɗa ɗum coppet nawa dañi hen view ji ha heewa wona lawol